assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuhu. En garti kadi e windande men hande alluwal tongowal ko jangano ko. Allah wallino on alluwal gadigal ngal mi jangini on hen ko wiyete masɗe pular laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe durtaɗe. ɗum ɗon waɗa alluwal bange heedi bange. alluwal ɗimmal ngal alkule 10 janga hen. tataɓal ngal alkule 10 janga hen. alluwal nayaɓal ngal 7 janga hen. woni on timmini dendagal ko jangete e limto pular e masɗe muɗum fof. hande noon alluwal gotal gaddanmi tongo hen. sa yingal tan ganda ko jangunoɗa ko nani. ko ɗo gandata a wawi walla a wawani. bisimillah naten alluwal. alluwal ngal ɗo aya ngali. sen ngari mbaɗen dani yenne ƴetten ɗo mbaɗen ni. ɗo henne woni a mawɗo ko ni wayata. on paami. ɗum ɗo woni i mawɗo ay ko ni wayata. ɗum ɗo woni e mawɗo ko ni wayata. ay o mawɗo ko ni wayata. o mawɗo ay ko ni wayata. ko ɗo masɗe laaɓɗe daɓɓe ko ɗo kaaɗi. ngara noon mbaɗa kadi dani yenne. ay a fooɗi a ɗo kadi a fooɗi i ɗo kadi a fooɗi e ay ɗo kadi a fooɗi o ay ayde ɗo kadi a fooɗi o gasi. polle ma joyi ngari. a yi hen manggal tokosal. ɗo woni ko masete ko ba masɗe ɗe ko ɗo natata walla naata e ɓa walla ɗe naata e nder caahe walla ɗe naata e nder daahe walla ɗe naata e nder ɗaahe walla ɗe naata e nder faahe walla ɗe naata e nder gaahe walla ɗe naata e nder haahe walla ɗe naata e nder jaahe walla ɗe naata e nder kaahe walla ɗe naata e nder laahe walla ɗe naata e nder maahe walla ɗe naata e nder naahe walla ɗe naata e nder ñaahe walla ɗe naata e nder ŋaahe walla ɗe naata e nder paahe walla ɗe naata e nder raahe walla ɗe naata e nder saahe walla ɗe naata e nder taahe walla ɗe naata e nder waahe walla ɗe naata e nder yaahe walla ɗe naata e nder ƴaahe. kojombowal noon kañum waddatake hay hunde. kañum wonta hoore bindol wonta sara bindol ko hakkude lamboto. wadde ɗum ɗo wona masgal ko alkulal.
walla masɗe ɗe naata e nder mbaahe walla masɗe ɗe naata e nder ndaahe walla masɗe ɗe naata e nder njaahe walla masɗe ɗe naata e nder ngaahe gasi ko ɗo haaɗi ɗum ɗo jangunoɗa gasi hankadi ɗo so ɗiggi masɗe maɗe ko ɗo naatata kala ko winda ka jango ɗum waɗi mbimi ɗo henne ko jangete e limto Pulaar ko ni foti no foti 32 ari ardi allol ma nani mawɗe ɗe ko ni ɗe mbayata ay mawɗe ɗe ni ɗe mbayata joni noon sa waɗi ndani henne a waɗi ni ay joni wayini ngara ɗo ay ɗo henne ɗo mbaɗani ay mbaɗani ha gayna mbaɗani ngaren ɗo ay ɗo yaltina ɗo ay ɗo to koose ayde sa watti ni tan ni ɗo arti ɗo wonta mawɗe ayde sa arti ɗo a waɗi ni ɗo to koose a arti hen tan ɗo tan mbaɗa ɗo wonti mawɗe mawɗe nani to koose noon ɗe jangunoɗa ɗe ɗo garata jiitaɗe ayide sa yalti tan to koose garti ayide to koose garti sa wattida ni henne ni a ari ha ɗo mbaɗɗani doga less ɗo mbaɗani ay wonti mawɗe ma garti wonti mawɗe wadde mawɗe ɗe e tokose ɗe gotum mawɗe ɗe tokose ɗe gotum joni sa wattini tan keɓtata ko tokose mbaɗaɗi ɗo ni tokose tokose ma nani mbasa jiiɓade hen joni numéro men nani oɗo numéro mbimi on kala jiɗɗo nadde ɗon rewata naata joni noon en mbaɗini gadden gomo guitten ɗum ɗo ha laaɓa itte ha laaɓa bindi jahani ayde ɗi jahani kono en guitti ko mandaɗen hen ko ha laaɓi ha laaɓi cer foppama ha laaɓi cer mbaɗani joni sa waɗi dani henne ɗum ɗo 00221 77 906 14 81 yayali an jiɗo jangude o ɗo ndewata jiya WhatsApp o ngara kala indema e yettodema gadda jubdima naata janga hoto funtu hoorema jangde e jobdi jaadi oɗon gandi ɓesgu mum ngu sona jango e école no mbatton ko joɓoɓe ɓe janga wadde onon kadi on jangoɓe o ngara joɓon jangon wona numéro o nani sa waɗi Orange Money walla Wave Western Union mona garam riya yettoto on saha noon mbawi wiide jokke golle ɗe jokka kono sa woni tan lobbuguel ma aɗa janga ala an gonɗo YouTube an gonɗo Facebook ballal ma yo rewɗo yetto alarba ma yo rewɗo yetto
walla ndendina arabaji ma 4 hawra lewru ma ndewna ɗum ɗo yetto ni foti on paami ɗon joni nani ay ɗo joni alkule tokose nani ɗo mbaɗani ay ɗo woni a i e o u a i e o u masɗe ɗe gasi ɗeɗo masɗe noon tuggiɗo fayɗo ko 5 woni masɗe ma laaɓɗe daɓɓe ɗe tuggiɗo fayɗo ko 5 kañum pooɗoje ɗe ɗeɗo noon gonɗe dow ɗe kanje natata ga ne wawa janngade wadde ɗo ko ba ɗo ko ɓa ɗo ko ca ɗo ko da ɗo ko ɗa ɗo ko fa ɗo ko ga ɗo ko ha ɗo ko ja ɗo ko ka nani ngala kadi ɗo ko la ɗo ko ma ɗo ko na ɗo ko nya ɗo ko na ɗo ko pa ɗo ko ra ɗo ko sa ɗo ko ta ɗo ko wa kadi ngara ɗo ko ya ɗo ko ƴa ɗo ko koƴobowal ɗo ko mba ɗo ko nda ɗo ko nja ɗo ko nga wadde o wima ko jangete e limto pular ko ni foti 32 haaɗi an jiɗo jangude rewɗo an jiɗo wallude rewɗo 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma ka jiɗo jangude ngara gadda jobdima janga ni foti walla an gonɗo YouTube an gonɗo Facebook anne alarbaji ma yo ngar alarbaji ma yo ngar jinguere ma yo ar ballal ma yo ar aɗa walle anne wallu aɗa jingane anne jingu aɗa walle anne wallu aɗa jingane anne jingu wona tan aɗa nuɗɗini tan gotel aɗa janga aɗa janga aɗa janga aɗa janga aɗa wawa aɗa janga aɗa wawa annene eto siftorde janginowo mo wacci ko haaju omo janginma anne jogo himme walludemo haw wawa jangindema ɗo joni on jii tokoso ɗe nani mbatten ɗe mawɗe mbaɗen dani ay mbaɗen dani ay ɗo ay ɗo tan garen ɗo gil ay lebgel gil ɗo gel lebgel ɗo so mbaɗi tan garen ɗo ay ɗo woni mawɗe ɗo woni tokose nan ɗo mawɗe nan ɗo sa wattiɗo a fiiɗo tan ɗo ɗe gonti mawɗe ay jalta ay wonti mawɗe hankadi a mawɗo mbaɗani a mawɗo ay i mawɗo ene nande la tokoso e mawɗo o mawɗo u mawɗo masɗe ma nani ɗeɗo woni mawɗe gane a i e o u ɗo ba nani ɗo ko ɓa nani ɗo ko ca nani ɗo ko da nani ɗo ko ɗa nani ɗo ko fa nani ɗo ko ga nani ɗo ko ha nani ɗo ko ja nani ɗo ko ka nani
ngara ɗo, ɗo ko la, ɗo ko ma, ɗo na, ɗo nya, ɗo na, ɗo pa, ɗo ra, ɗo sa, ɗo ta, ɗo wa, ɗo ya, ɗo ƴa, ɗo koƴƴomowal, ɗo mba, ɗo nda, ɗo nja, ɗo nga. Hankadi a dañi 35 ɗiɗi kadi alkulal nani ɗo mbaɗani 32 alkulal jangatengal Pulaar ari ardi ni foti. Sa yi waɗi mawɗe mbaɗani ha gayna ngara ɗo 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 mbaɗani ɗo ɓoƴƴa ɗo tokoso jiɗɗa ɓoƴƴa ɗo tokoso ngari. Mawɗe jiɗɗa ngara ɗo mbaɗani piya les ɗo ɗe gonta mawɗe gasi. ayide wonti mawɗe. Tokoso jiɗɗa wonta arɗo tan ɗo fawa ɗo ngara ɗo tokoso garti. Ayi tawa tan para wiɗa windi to ɗon ɗo ko tokose ɗe tan ta gayni tan piya ga daro kuccita hen mbañitoɗa ɗum janga ɗum famide. ɗo jon ko tokose ɗe goni ɗo. ɗo sa yi waɗi alluwal ngal wonta manngal mbaɗani ɗo ha gayna ngara ɗo wonta mawɗe. ay ɗo piya ɗo gasi nani tokose. ɗum tan jinnon hollude on paamiron noon gandiron noon tokose mon nani. ay nani ɗo ngel ɗo cuural ngel ɗo sawri ni. ay on saha ngara ɗo ɗo tan garata ɗo ɗo mbaɗani mawɗe jiɗa wona ngara ɗo wonti mawɗe binda ha gayna ngara yiɗa ko tokoso jiɗɗa ngara ɗo kadi ngaramo dow o tokoso garti. ay sa gayni noon a fiyat ga ɗo laaɓa cer ɗon jiide ko ɗum kadi jinon kadi jangguidon hande wonan kadi en gayni ko jangete ko heddi ko onon kadi jangon mbawon ɗigga. yo Allah wallu, yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah won gondiɗo. on timmini heblo ngoɗo heddo kadi heblo ɗimmiwo ngon jangoyten ko holno masirte holno masirte holno masirte holno masirte holno masirte ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.